Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV on calminama mo wone mon foof inde hayti yettode sikala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam homnude oɗo aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko plateau Roɓino Diayndeji ɗo e Pindi TV salminde dendagal rendo ngo kala e mbadi kuuɓal accuɓe hakkillaji mumen ha e saktirde nde kono kadi accuɓe hakkillaji mumen e ndeɗo yewtere witede Roɓino Diayndeji en garti no mbiɗen ni gam humnude on ɗon aadi dendagal windere nde kala dariɓe dadiɓe ene kuccite men oɗo saaha mo kalaten en calmini joomum ɗo woni eno woniri e mbadi kuuɓal kowona ɗum ma en natan ko yewiti e lelgo e oɗo aljuma hande lelgo hande noon caggal Roɓino Diayndeji ɗi Diayndeji Sénégal artuɓe e rafi mo ganduɗa ko cancer kono kadi garti e rafi coronavirus kam e toɓɓe certuɗe caggal muɗum ma en uddita hello yañgo e ko yewiti e coftal balli ko adi kala ma en kal e championnat ji walla mbiyen programme ɗo henne Afrique to banggue championnat d' Afrique ko wiyete préparation ko yewiti e CAN U17 kono kadi ma en kal e ko yewiti e CHAN woni championnat d' Afrique des nations de football gonɗo yaade o saaha toon to leydi Cameroun eɗen gandi final o ko alet woni dimanche kono kadi ma en gartu e programme match ji ɗi ganduɗa ɗi ko jonɗi tawi ko match ji paɗaɗi tigui oɗo weekend moppani ɗum ɗon noon ko weltinde dendagal amateur uji football yeɓoɓe en jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ewɗo subaka hande gudditirten Roɓino men Diayndeji ko Diaynde Las quotidien eɗen gandi ko hanki wonno ñalawma aduna keƴetediraɗo kala ko fati e banggue haɓade oɗo rafi biteɗo cancer e on tuma noon ɗo e leydi Sénégal limore nde andama ɓe kolliti wonde ko tolni ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeetati capanɗe jeenayo e tato neɗɗo kañumen goni ko mbasi pitali mumen e nder sappo e goho ujunere neɗɗo heɓɓe on rafi biteɗo cancer ɗum noon ko hitande mayde nde woni 2020 ɗum jeeyi sababu noon duñi Diaynde wiide yen pamde oɗo rafi cancer ɓuuri wawde warde e oɗo rafi biteɗo Covid-19 e on tuma ina tawe hen oɗo saaha hande hono kono leydi men Sénégal wonɓe toon to diwan Casamance ina kay kucciti e ɓen ɗon robeleɓe ɓe kolliti wonde de ko armé o ina kay dunci ɓen ɗon saysayeɓe joguitiɓe ha kay gacci koɗorɗe mumen natti toon to Guinée Bissau Diaynde nde ganduɗa ko enquête kamne naati dingaral lewɗo subaka hande Diaynde arti e ko yewiti on ɗon rafi cancer ɓe mbide ko prise en charge ko wiyete ha joni ɓe ganduɗa ko rafaɓe on ɗon rafi ina kay cafre ha tengti e on ɗon rafi tawi noon koye saaha gonaɗo woni o saaha boros Covid-19 ɓe mbi tan de bonande nde ina yaaji no fewi so en garte limore nde ɓe mbi sababude oɗo rafi Covid-19 ina wayno ina teska yimɓeɓe wonduɓe oɗo rafi cancer jahata ko wiyete ko wadde hono wiyete dépistage woni ƴewtoyade ha joni holto on ɗon rafi mu en tolni kono kadi hay goto mbo ina yaaha sababu o noon kadi ɓe kolliti ina hen caɗele rafi copreje hani e jokkude safareɓe ɓe ganduɗa ɓe kay ko wonduɓe on ɗon rafi cancer omo ganduɗa ko biyete docteur Abdoul Aziz Kassé surten konnguli mbo hakkille muɗum yaari to banggue on ɗon rafi o holliti wonde yen pamde oɗo saaha hande eɓe ganduɗa koɓe cellani ɓe ina kay ɓuuri wawde arde ko jamma hay ɗum ni ustima sababude kulhuli ɗe ɓe jogui oɗo saaha e nder Afrique noon ɓe kolliti wonde e nde limore tongadi ko e nder temedere kala ƴettuɗa capanɗe tato ɓe ina waynode ko sukaɓe tawi noon kañumen guurdi e oɗo rafi biteɗo hono cancer kalen e goɗɗum kono kadi mbaylen Diaynde stade oɗo subaka hande arti e jogogal leydi men Sénégal to banggue oɗo rafi coronavirus ɓe mbitan de ko Macky Sall ne wayno addi yiyande mum kono kadi fecci yiyande muɗum e ko ganduɗa ko woni ko wiyete hono forum de Davos ɗum ɗon noon ko gam hollirde wonde darde leydi Sénégal dari ha tengti e oɗo premier vague ɓennuɗo saabu leydi men waɗanoma classé ko yewti e deuxiéme e leyɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ɓurɗe wawde haɓade on rafi coronavirus e on tuma noon leydi ndi ene wayno addi yiyande muɗum holto rewi ha fooli e oɗon premier vague ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi tan ko leydi men fecci yiyande muɗum e ɓe ganduɗa ɓe ko leyɗe renduɓe ko wiyete ko hono forum de Davos ɗin konngudi jaji ne tawe e hello nayyi e nde Diaynde le soleil Diaynde quotidien le quotidien e oɗo subaka hande natri dingaral ko oɗo opération mo ganduɗa ko etade riwtude ɓen ɗon wat boniyankoɓe malla mbiyen saysayeɓe ganduɗa ko joguitiɓe taweteɓe toon to diwan worgo leydi Sénégal woni Casamance ɓe mbitan de
ko kono leydi meɗen oɗo saha hannde ina kay yaranoɓe la e nder hono on ɗon nokku sababu noon ko caggal nde ɓe kefti hono nokkuji kewɗi ɓen ɗon robelen ɓe ganduɗa ina kay gonno toon tawi ko joguitiɓe on tuma noon ɓe dogui ɓe gacci koɗorde mabɓe kono kadi hay kono mabɓe mbiyen ɗen kaɓirɗe ɗe ɓe joguino kala ɓe gacci ɗin ko guuri diaji ina tawe e hello tati e nde ɗo jayde witede quotidien le quotidien jayde libération ina wayno arti koko yewti ko e ngal namdal beele oɗo réseau téléphonique biteɗo Expresso wonani e riwede ɗo e leydi men Sénégal holko jeeyi sababu ngal namdal ɓe mbi ko ARTP ne wayno oɗo saha hannde ina kay ɗamina ɓe jogori wadde ko wiyete ko hono heɓtude on licence mo ganduɗa ko o jeeɓi on ɗon opérateur Expresso ɓe mbi de ɗum ko caggal ndeɓe ndewa koppareje jonde ko tolni e temedde ko tolni e million ngaji jeeɗiɗi walla mbiyen milliard uji jeeɗiɗi e koppareje CFA kono kadi e leldeɓe ha joni wadde e jeere nde ko yetti on ɗon 4G ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ɗum saabi Abdoul Doudili gardiɗo ARTP o saaha yaltini hono kuule muɗum gam etade duncude hono gunɗon goomu walla mbiyen on ɗon opérateur économique on ɗon opérateur mo ganduɗa koto banggue téléphonie biteɗo Expresso kowna ɗum jayde hono Vox Populi e oɗo subaka hannde ko adi kala ari e kongude mo ganduɗa ko jaari so ɓe mbi ina wayno ko on ɗon ɓiɗɗo Sénégal naajo gonnoɗo meilleur élève e duuɓi jawtuɗi majjunoɗo ko ɓenni ko toon to leydi France ɓe mbide ko suuti konngudi gam etade ha joni heɓtinde darde ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe ɗum ko caggal ndeɓe kay ha joni dandimo e mayre no wiiri saabu kay wonko Sénégal naaɓe ɓe mbaɗi caggal nde jiilaw cattuɗo mbaɗi e to banggue moni kala no wawiri ɗum jeeyi sababude haw ummi e nden ɗon on ɗon suudu mo wonno ɗin konngudi makko jaajine tawe e hello tati e nde jayde Vox Populi goɗɗum ko tawete hende wayno ko no dirteɗo la diva walla mbiyen la lion mo ganduɗa ko noon tigui o andirano kanko wiyete Coumba Gawlo Seck oppiraɗo ko ɓoyani ko tawi ko ete banggue dande so wiide noon ina wayno de ko Coumba Gawlo perd la voix et se retire manam caggal nde o opéra nde o waɗa opéré ne wayno de o dartani kala ko fate banggue gueɗe musique ha diwo oɗo saaha nde wayno ngal cellal ɓaali noon walla mbiyen ngakkere on ɗon hono ngal ɗon cellal ɓandu jeeyi sababu haw huccite e jeydiyankoɓe hollidde wonde o opérama e dande kono kadi oɗo saaha omo deƴƴi saabu hay konngudi makko gam o yaltina ɗum wona hunde wemde ɗum jeeyi sababu noon to banggue musique o yowi ha diwo oɗo saaha jayde l'observateur oɗo subaka hannde ari koko yewti e alhaali ñawore ka haala rewnoɗo hen guila hitan ujunaji ɗe sappo e jeenayyi 2019 ɗum koko yewti alhaali ko wiyete drogue ko tolno ujunere e ko tolno mbiyen ujunere e capantati jeegom kilogramme cocaïne nangganoɗo toon to porotonom de Dakar ne wayno wonko hesɗi hen ɓe kolliti wonde ko doyen des juges kono kadi e procureur oɗo saaha hannde neldi ko yewti ko ha joni ko wiyete rogatoire toon to Allemagne e toon to Italie ɓeɓe ganduɗa ko tumanoɓe ene keeɓi ko wiyete liberté provisoire woni accede e hakkudu manam mbiyen e sabbudu tigui oɗo saaha hannde ɓe keeɓi ɗin ɗon ɓattekeji gam wiide yoɓe gar soɓe kuccidiri e ñawoɓeɓe ɗum jeeyi sababu noon jayde arti hen ko ɓuuri yaaji e hello joyyi e nde jayde l'observateur goɗɗum ko tawete hen e hello tati ko konngudi ganduɗa ɗi ɓe jewtidi e omo ganduɗa ko professeur Souleymane Bassir Diagne gonɗo toon to dowlaji dentuɗi arti ko ɓuuri yaaji e gonka leydi Sénégal e oɗo saaha ɗum koto banggue hono cours magistral kono kadi alhaali jaari so wondude e université ji ɗi hani e covid kono kadi e vaccin ha e to banggue ko wiyete réseaux sociaux woni ɓoggi karalla kesɗe ɗin konngudi makko jaaji ina tawe hello tati e nde jayde l'observateur jayde stade nokku mo guddirte robine men jayndeji hono kala subaka e subaka hannde o no jiiruɗon e ngal natal ko Sadio Mané ɓiɗɗo leydi Sénégal naajo pawɗo juuɗe e hoore kollirɗo wonde de no wayno o saaha hannde ala ɗo hucca ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko ngakkere défense mo ganduɗa ko kulɗorede oɗo saaha kamɓe défenseur uji kono kadi e gagnande ɓe mbaɗi ko namdal holko heeɓi Liverpool mbo Sadio Mané ngal namdal noon ene eto tigui jabtede wasde e joguede défense wasde jogade mo ganduɗa ko défense tigui cembuɗo kono kadi e blessure uji deggodiri ɗum woni hannde o ko jibini caɗele mabɓe ɗum jeeyi sababu noon nde arti ɓe mbi tan koɓe potani tigui ha joni wasde match mo ganduɗa o kay komoɓe poti fettude e oɗo dimanche ma en gartu hen ni e ko yewiti e caggal roɓido men jayndeji kowona ɗum ina tawe hen omo ganduɗa ko mbawka kono kadi e gonka Antoine Griezmann ɓiɗɗo leydi France najo pettowo toon to FC Barcelone ɓe mbaɗi limore fodde matchuji sappo ɗi o fetti hen bituji o loggi hen bituji jeegom kono kadi o rokkiri ko tolni e pasuji jeegom décisif ɓe mbide kanko Griezmann kanko tigui ɓuuri wonde
ko kanko woni ɓuri wonde joueur mantiɗiɗo e to banggue dunde Europe e darode nde hitande ujunaji ɗe nogas e goho woni 2021 ina tawi hen match mantiniɗo hanki moɓe mbaɗi ɓe ganduɗa kay ko derby londonien woni hono Tottenham e Chelsea noon kam tigui fooli Tottenham ɓe jokki ha joni montugol mabɓe watta o saha hande ɓe tawe e ko witte e 6e position e to banggue on ɗon championnat mbo leydi Angleterre ene woni ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadane e oɗo subaka hande to banggue robine men jayendeji en guɗitata hello won ko ganduɗa ngo kam woni hello coftal balli hono kala ñande aljuma e ñalawma hande o gadortoɗen koɗo tournoi ko witte qualificative tournoi IFOA A ɗum koto banggue zone A woni Afrique banggue hirnaki ɗum ɗon noon ko ɗo tiga leydi men Sénégal yuɓɓinte ko hande tournoi o ne wayno waɗata démarré moni fuɗɗoto toon to Thiès ɗum ɗon noon ko sukaɓe jettaki duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko wiyete CAN U17 ko witti on ɗon préparation ne wayno noon ko leydi men Sénégal joguiɗo ndin ɗon kuɓeri kañum tigui hiwodirta hande sanga 14 heures e leydi witendi Gambie ɗum ko toon to stade Lat Dior mbo Thiès e on tuma noon on guel ɗon kawguel ma duumo tigui ɗo leydi men Sénégal ɗum ko programme goto e programme uji ɗi ganduɗa ɗi hono kamɓe yeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe walla mbiyen yiɗɓe coftal balli ina mbawi accude hen hakkillaji mumen ko wona ɗum ma en kaal e o programme mo ganduɗa ene faaɗi ha joni ɗo e Afrique eɗen gandi ɗoɗo kalten ina anda hol yaaɓe final ko yewti e Coupe d'Afrique des Nations de football ko wiyete CHAN ɗum noon eɗen gandi oɗo saaha mo kalten inane fetta toon to leydi hono Cameroun final o noon ko hakkude leydi Maroc e leydi Mali ɗum ko sanga dimanche ko programme mo ganduɗa ene faaɗa no fewi ɗo e dunde Afrique kono kadi eɗen daro seeɗa e on ɗon compétition mo ganduɗa eɗen mbawi wiide ko compétition baɗɗo révélé manam hono gadduɗo ko wiyete ko hono pilñitte walla mbiyen caktuɗo ko heewi e darde Afrique ha tengti oɗo saaha mboros Covid 19 jeeyaɗo en jii hande e oɗo saaha mo gonɗen matcheji kewɗi pettoji e nder Europe e nokkuji kewɗi en manam e nder jokli windere nde hay supporteur goto ne wayno yemiraka yo naade stade kono ga e Afrique alhamdulillah en jii on ɗon championnat ko kewendi yimɓe teska no hannirta ni hay sino tawi wona stade o kam ina tedda yimɓe ko mawɗum alhamdulillah hollirde wonde Afrique ina daɗi e oɗo rafi coronavirus haɗani ɗum wadde manam ko sohli ko wadde e kala e saaha on programme noon mo ganduɗa eɗen gandi ko ɗum test mawɗo wonande leydi Cameroun caggal nde dirtana laabi limtinɗi e ko yewti e CAN ponnoɗo wadde hitande mayama ha hitande fande woni 2022 ɗum ɗon noon ko test mawɗo no mbiɗen ni oɗo saaha hande CHAN o ina wawi tigui wiyede Cameroun so tawi oɗo final joui e o ɓenni jaam test o waɗi réussir no fewi gam etade ha joni addude bismade ko witti ko e CAN mo ganduɗa kay ko senior woni mawɓe e hitande fande kono ɗum en garanat bandiraɓe programme mo ganduɗa ina fadiɓe e oɗo saaha hande toon to dunde Europe e ko wayno oɗo weekend mo paaɗen ene fada match ɗi ganduɗa ɗi ko matiniɗi hakkude Lens e Rennes ɗum ko toon to leydi France eɗen gandi ko oɗo aset mo paaɗen ko wona ɗum toon to Angleterre waɗi match ji matiniɗi e oɗo aset Aston Villa e Arsenal kono kadi Manchester United ma bismo Everton ɗum ko toon to Old Trafford ko wona ɗum ina tawe hen match ji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi ko toon to leydi Italie ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo kam e AS Roma mo ganduɗa kay ko match paɗaɗo ɗum ɗon noon ko limtude match ɗi ganduɗa ɗi ina paɗa no fewi kono kadi Atlanta Bergame kam e Torino kono ɗum ñande alet nde match ji ɗiɗi mbawɗi mantiniɗi e toon to dunde Europe ene paɗa ɗum ko toon to France ko wiyete classique à la française hakkude Olympique de Marseille gonɗo e difficulté manam e caɗele mawɗe e oɗo saaha mbo kalten caggal nde ɓe mbasi entraîneur mabɓe manam on waɗi démissionné maɓe jabbo toon to Vélodrome équipe mo ganduɗa ko Paris Saint-Germain deuxième e on ɗon championnat Ligue 1 mo leydi France ɗum ɗon noon ko match paɗaɗo tigui kono kadi ko match mo ganduɗa ene ɗamina mo wul diaw match goɗɗo ɗaminaɗo ma wul diaw ɗum ko toon to Angleterre ko toon to Anfield Liverpool mbo Sadio Mané mo ganduɗa kay ma jabbo Manchester City mbo ganduɗa komo Pep Guardiola ko match ɗi ganduɗa ɗi ko paɗaɗi e oɗo weekend mo paaɗen ɗum ɗon noon ko tigui hokkude on manam hesɗitinde ko yewti koye miijoji moɗon e on programme kuccaɗo beele kay mbawno famde o joni joni o holko faɗi en e oɗo weekend to banggue e coftal balli woni football en jetti Samba Diop to banggue caméra jafoɗon en jetti mo ganduɗa ko Amadou Touré assistant makko e oɗo ñalawma hande yesso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne adi men ko altine so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama.